ko woni kadi jon welo ko joni yehi lawlam tongonne bodom tinno non anka holyo pullo holyo si gondo polisi bebe ko an woni bebe MC Yeah. holto gonda joni nder Sénégal ton Sénégal gonda Fouta furo holton Fouta tor oda e sanal ko batta furo Kesi. kesi holdum follere jeyan ma den kesi ineno onon jommi nani gondo ko num yeah ah sulungudo eyi ko sam tewne nyami ande a haali ɗo gañmi gese ayida ko jimmi a yiiɗi ko heewi tampere min ma jida ah min kulani tampere keller ndawron gile nage fuda ewo keller jiporɗon midi pil an jona tampide tampini kam ko yide ah bon hari kam hayide ewo wat feere ndesa mo ala tenge ñaan holko gonɗa e dow mum Album. koye album gonɗa patinani wallahi sowona ko kalɗaɗo ko mi tinani ko problème an est ce que album ma o sooda Yeah. hol soɗɓe ɗum tuba ko bubakoɓe cooda album ma an haydara wawa ayidi bonni tam bonnirhanima ko gonga kala kabundu joni aɗa wawi hokkumi ɗon a cappella Yeah. hokkumi ɗon a cappella mara anda pullo ko kange ko or ngungal mu yonama gidillami e zikko pullo me wiite ko manama yakan mali du boli to nyoro to pullo ne lamo bari ko dental woni dole kol mi rutto ngendi ba ɗoway ne semor tan weltaji jiɗɗawi ala hakkude ma e ala weltaji kono mi allah mi weltaki hakkude ma e ala weltaji mi welto haydara wimani imbécile an ɗum ko holɗum bandi yaga elle mi wona mawɗo ma hayta ka modo sa rentagde mi toon ma to gonɗa komban mon pourquoi aɗa wiyam imbécile heduru min no fu woɗa heeɗima concert tan ko yidi ya finora majju lawol ah bon bindam gari ko wajade hay so kakawa mi nani album ma no waɗi probléme wadane problème foti piride e album ma o mi halanta non haalan toon ne shi holno foti million Yeah. anan heewi kalis de milliardaire an jirimamni an hande star mi wona star anki mi ari mi galma sooda album ma mi fadima an kaya fadani mi ari ɗon ɓe mbi ka jaltuɗo jeppade ton mi ara joni a tardi ni ko ko gasi walla Yeah. holno gasi Hande. wona gonga yanamde selma william holon advice walla Yeah. advice holto gonɗa dingeral baw ko nanduma e dingeral baw ane hoore ma meɗinade dingal bawɗi Fenade. sa rentagde mi nawre va mi wona rapport nawteɗo va e o joni fan fo vidéo jonon o gamoɗo ko holi on bebe joni kam leeri wona andi kam ko an wonɗon Yeah. e murnane mo waɗɗa yeeso makko woni komi gaynako e an wonko jiinam haalandema Haalam. tini advice yaltini album mi halana an kolto dañi kalis ma yaltini album o ko kali follere o album nden foti lammude ko toppi mi yara o advice ni sik kangade o koye digri hangue temo simo holko simmoto yamba kalɗa ko est ce que ko gonga yo ko ɗum gonga to meeɗa yiide on simmo koye dow huule ko jeyden huuɓere Baba Mal. an advice wona mawɗo e dow ma tuulel to sel so ɗum ɓenni arandi authentique Ali. eyyi nani o wona responsable Mo yara. ko yarata kadi Sangara. an ko kalta e advice authentique holko dañata hen Pause. tinno woppo kalta ko wo bani a rentagde mi yani mi haalda Ma ya. an mbiɗa tan ko ni tan goppirte min komi gandaɗo Ah. nogiram commandant joni an holko jiɗɗa probléme jooɗi hay doole ala mbiyaɗa haɓa e authentique mi ala dole kon mi haɓire ɓe authentique de ɓuurma bonde nede wonde neni weeɓi nane holko jiɗɗa wiide wawara mbawara Yeah. mi yiya mi wiyaɓe ko mbiɗa ko yawo yiɓe sa rentagde min kaɗa wadde concert e nder Mauritanie mi sofama holmo coofeɗa animo ko jiɗɗa wiide ka hulani ami minen min kula an ga émission men yimi ponnoɗon ko hanno ɗum ɗo kanen ɗo hannen ɗo kay par ce que an no mbaɗani no mbawmi ni wona gotum komi yiɗa waɗe an no mbaɗani holno mbawmi ñayesata saɗa fem min mi fenandema wonna indam nderu ko mbimi mi wawara ewo joni yaafo mi yafota wadde jikkama moƴƴat sansu jikku mbaɗa yoɗani jiɗɗa comme change jikkama Yeah. mi ala probléme mom change jikkama ɗum yimɓe fof jinno so ɗum ɓenni a tinino bamurab yaltinino album haygo to namdakima ɗo windaɗo abonné ñoƴƴuɗon ɗo windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumon mi sa ñoƴƴi mbawa naddi Ti Allah mo walli mo tampa